ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to tiggere tohomaji siwi rewiyela matama fimbo daw kon waktu yoni ha to garli rewo e nder galle ceerno abdoulaye niang e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal wonande batu jagorɗe hanki hoorejo leydi ndi arti ko fate banggue dajgol wonande bato baɗanoɗo yangara hakkude dakar e ziguinchor wo erima gouvernement o oɗo saaha wonande golɗon lawol nde ummitinte taw koya lawola ndiyama to leydi mauritanie jonde hakkude cetal tambingal nden kay kisal guura leydi mauritanie hakkude ambassadeur mo leydi russie ngal kaldigal jeeyi sababu leydi russie ma wallit leydi mauritanie ko fate banggue nden ka e kisal to banggue guurama en ketto kabruji men to leydi mauritanie musidɗo men alhassana oumar mbotia to leydi mali wonande état majeur taw koye jeeyaɗoya mouvement aljawada taw ganduɗa ko rebel arabe taweteɗo to kiidala taweteɗo to kiidala on noon taw to yi wonande jim catal ɓattigal al-qaida jeeyi sababu noon ha usti doole csp e ndera leydi mali to leydi guine konakiri kene wona balɗe 15 ko fadano wonande gouvernement amadou wouriba hanki darima kono kadi teskama wonande gouvernement jaltuɗo yogay mabɓe ne tawe e nder oɗo hen gouvernement keso ɗum ko caggal nde wonno conférence makko fate banggue caɗele coupiraji courant taweteɗe ndera leydi ndi kabruji men manawen ha to côte d'ivoire nigéria ma jaaha to tchad somalie leydi gabo kame maroc ha to jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen o wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuɗetoɗi e nder ɓalli kala ceerno ahmadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno ahmad tidiane diallo ma wi alhamdulillah ceerno ahmad tidiane diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje an neɗɗo puƴƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seyɗani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji holliti ene humpiti ceerno ahmad tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete to paris laamorgo leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina ɓen finoɓe to dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo abdoullahi diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15 finoɓe to diwan dagana ha to rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno ahmadou dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno ahmad tidiane diallo ene andina dendagal mauritannaɓe kala finoɓe to noksoɗa ɗo robin kap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno souleymani diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona ceerno ahmad tidiane diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala an
jambitowo oɗo henna ñaw jaada bandu koyde musoje koppi musoji mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde endam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkoreji nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitime hen koye mabɓe ɗo ɓe jambittanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɗi jangtonoka e ko gorel te safrata ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biyeteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Ndiayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdullaahi Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma. funnangue hirnangue rewo e worgo onon kala de oɗon keɓa beelema mawɗo on beelema noon ko ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona ciggam nangue wulgue diaw ko équipe moƴƴo keblaɗo to leydi Turki taw koye fannu installation kane fannuji certuɗi kala. ciggam nangue wulgue diaw e gardogol Haruna Dawuda Ndiaye gorko mo Tumbela aɓe jogui beelema mawɗo habrude dendagal bandiraɓe kala aɓe jogui congélateur uji taw ko nangue dognata ɗum woni solaire ko nonne kadi aɓe jogui panneau solaire aji moƴƴi batterie aji moƴƴi ko nonne kadi ponoje moƴƴe e lampaji moƴƴi ha e gueɗe goɗɗe kala taw ko matériel uji marque Turki kame Allemagne kala. ciggam nangue wulgue diaw so bâtiment maɗa so woyduma so forage ma jardin ma walla guesa ma kala hen ko jiɗɗa wannede installation to banggue matériel moƴƴo ko fate solaire e ko nandi hen kala sa noddiɓe hay so tawi woyduma ko temedere métaire maɓe jaltina ndiyam labɗam ceerra. ciggam nangue wulgue diaw ne rokka moon hoolare hayso on joɓata haaɓe gayna ha jiiya ndiyam nanna junggo e poos gam jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw. ciggam nangue wulgue diaw holliti wona koye lewru korka saaha one wuuli kono kadi sa jokkodire congélateur uji mabɓe ma dañ ɓooɗe glace belɗe yarde ɗe cayata law tene kadi a faala kani facture. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique. sa yiɗi jokkodirde ciggam nangue wulgue diaw tonggode mabɓe leydi Sénégal ne waɗi WhatsApp appel o kadi ne yaaha mbatta ko 00 221 77 566 40 22 walla mbaɗa 00 221 78 842 25 75 tonggode mabɓe leydi Mauritanie ene yaaha appel e WhatsApp kala mbatta ko 00 222 46 97 84 75 musidɓe tedduɓe caɗele moon gassi ha laaɓi ciggam nangue wulgue diaw e dow moɗona. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe nasande sappo e nayi mbooy hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men e ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba an cohluɗo ko fate banggue gueɗe jayde weltare TV buuɗal yurmede tarihaji annabaɓe jergo miijoji kumpital mon e ɗemngal pulaar kala ko yata hen sa yeehi to YouTube a tappi weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ma taw toon tengade sa waɗi abonné ma o hebde kala mum hay so tawi ɓoccitima e noddirguel maɗa ma o hebde toon leppi tarihaji annabaɓe ɗi kala no gowɗen wadde kala ñalawma e ñalɗi lewru korka so tawi kay ko bismade ceerno Ibrahima Saydou Kane addana men actualité ko fade banggue gueɗe diine ha tenti noon korka hande noon ceerno Ibrahima nayto koto banggue laaɓala e jiɗade mum taw koye nder lewru korka ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ha joni koye korka gonɗen korka ɓuuri yiɗede tan ko haale ko fati diine dewal Allah e saabu jomiraɗo subhanahu wa taala o wi mi tagirani yimɓeɓe e jinneji ɗi so wona haɓe ndewami e ndeke noon ɓaade neɗɗo tagira ko ha rewa Allah alay saago ko ɗum tan o foti wadde goɗɗum ko waɗi goɗɗum foof ko fawta hen tan kono o tagira ko hawa rewa Allah rewde Allah noon a wawa rewde Allah tawa a laaɓani alay saago laaɓa laabde nde noon holno siforto alay saago laaɓa ɓernde laaɓa ɓandu laaɓa comci laaɓa nokkuɗo ndewrata Allah ɗo e laaɓa ndiyam ɗam kutortoɗa ɗam alay saago ɗam laaɓa so tawi en tumnima e konngol jomiraɗo subhanahu wa taala wonto wino so tawi on laatima kon junbuɓe laaɓe e koto suratul ma'idah aya battuɗo 6 won kadi to jomiraɗo kadi o wino nelaɗo kadi comci ma ɗi laɓɓin ɗumen e koto suratul mudassir aya battuɗo 4 ndeke noon won kadi to jomiraɗo wino kadi Allah ene yiɗi tuuboɓe ene yiɗi laaɓɓe ene yiɗi tuuboɓe huccitoɓe muɗum ñaago tuubo buya ene yiɗi kadi laaɓɓe ay Allah ene yiɗi laaɓɓe Allah ene laaɓi kadi ene yiɗi laaɓɓe ndeke noon alay sago neɗɗo so tawi omo rewa Allah alay sago o laaɓa huccito koye Allah Allah ko laaɓa alay sago o laaɓa no mbiɗen ni o laaɓa ɓernde nde o laɓɓina ɗum ha laaɓa e gañguji o wasa anje hay goto o wasa wadde hen mawnikinare o wasa wadde hen haasidagal o wasa wadde hen gañgu wasa anje hay neɗɗo goto neɗɗo fof idana ɗum moƴƴere ɗum woni laɓɓinde ɓernde nde o laɓɓina comci ɗi mbasa wadde soɓe o laɓɓina ɓandu makko ndu wasa wadde soɓe o laɓɓina ko ñamata ko o wasa ñamde ko dagaki ko laaɓani o ñama ko laaɓi o liggo e doole makko o ñama ko laaɓi e so tawi omo juula ɗo so tawi o huccite Allah o juuli Allah jaɓa ko adi fof kam alay sago o laaɓa o laaɓa o laɓɓina o laaɓa o laɓɓina so tawi neɗɗo juuli laaɓani laɓɓinani e juulu muɗum so tawi en jiiɗi mbiyen ko 0 so tawi o rewi Allah o laaɓani o laɓɓinani e ndeke noon alay sago so tawi jiiɗi mbiyen o rewi Allah ko 0 so tawi en tumnima kadi e konngol nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wonto meeɗi wiide coftirgal juulde ko laaɓal haɓri hadis o ko Tirmisiyu e Abu Dawud Imam Ahmad coftirgal juulde ko laaɓal e wonto wino kadi kanko kadi nelaɗo sa sallam Allah jaɓata juulde on mo laaɓani haɓri hadis o ko Muslim to kitabu dahur Allah jaɓata juulde on mo laaɓani ndeke noon en gandi coftirgal juulde ko laaɓal Allah jaɓata juulde mo laaɓani neɗɗo alay sago o laaɓa assalamu aleykum wa rahmatullahi musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e Ligseva ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi fulɓe mbi afo ngalu ko cellal afo cellal ko laaɓal a jarama golle ma jooɗi peewi paaɗen koye kumpital men e ɗemngal pulaar radio leydi Sénégal hono président Macky Sall
hanki ɗowi batu jagorde kono kadi wo yetti wo jaari wonande alarba jawtuɗo dowaya caggal kay ɓen sarɗiyankoɓe wo suuɓe toon juuɗe mumen ko fade banggue kuulala taw ko yafondirde e yahlodirde nder leydi ndi sénégal kala ɗum ko caggal ngal kuulal nde ngal yawti ha fawi kene tolno e balɗe jeegom ni jeeɗiɗi kono mawle ndi holliti gouvernement o ɓuuri yawde kay oɗo saaha ndin juɓɓudi nde ummitinte ko fade banggue jaafodiral e jarlodiral ngal mawle ndi sénégal woni ko yiɗani ɓiɓɓe genni ndi ha ɓene dumbaɓe taw kadi ganduɗa koye fitinaji bannoɗi hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e goho ha yetti hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi kame seppoji bannoɗi hen kala koyeɗin seppoji noon jeyno sababu dartingola lawola ndiyama taw ko bateau jahannoɗo hakkude Dakar kame Ziguinchor kanko mawle ndi noon wo erima gouvernement o wonande ɗon ɗo Ziguinchor juuki taw kadi ganduɗa hewno yaltirde koye ɗamɗon ndiyama on bateau nde wawata yurnitede gueɗe mum batta kadi wattude yaade e ngara hakkude Dakar kame Ziguinchor mo ganduɗa dartini golle muɗum gila tan lewru juin 2023 taw jeyno sababu ko ɗiɗo hen seppoji baɗannoɗi e nder leydi ndi sénégal gartaten koye loi mo ganduɗa mawle ndi yaltini ko fate banggue ɓiɓɓe leydi ndi yafodirde yarlodirde ko fate banggue forum civil en garti e communiqué moɓe jaltini hankiɓe kolliti ha hande de ala kala ko laaɓiɓe no fewi ko fate banggue mawlo leydi ndi wonande kuulal walla loi mo yaltini ko fate banggue wonande yafodirde yarlodirde taw ko ɗiɗo hen fitinaji bannoɗi hitande ujunaji e nogas e goho hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi taw kadi on maslaha moƴƴanta ko woni hen taw woni hen wawata moƴƴande ɗumen ɓe kolliti anda ɓe keslitina gon miijude hande kay ɓendugo wondi koɓe jatani e muɗum hay seeɗa caggal wonande PDS landa Karim Wadda nde ɓe gulliti toon to cour suprême ko fate banggue yiddeɓe kay ko ɗiɗo hen sumgoji gonɗi hande o e campagne mumen e nder leydi ndi sénégal nde haytinte ɗum noon ngol lawol eɗen gandi ɓe jeehi ko toon to cour suprême ngol toon ɓe gullitino ko toon to conseil constitutionnel ko wala ɗum ko noon cour suprême janggo aljuma o ma yurnito ɗiɗon dossier ji fandare yiddeɓe noon ko ɗi hen sumgoji kay beele mbawa haytinede ko wawi wonde kala wonande cour suprême taw ganduɗa ko ɓen tambi suudu ñawore ɓurde towde e nder leydi ndi sénégal ma jurnito ɗeɗon gueɗe gartaten koye luural gonnogal hakkude APR sen alliance ɗum ko caggal nde Ahmadou Ba toɗɗa taw kadi koye diɗɗal Benno Bokk Yakar nde ɗiɗo hen sumgoji gila tan wonande ñande aset jawtuɗo e no sanga minuit guilden tan koko fuɗɗi kañumne campagne muɗum campagne o noon teddirima no fewi ha jaydeli kewɗi kolliti kay oɗo saaha ko luural manggal tawete e nder APR ganduɗa hewɓe kay ñongui juuɗe mumen ñalawma heccanke o noon wo tawanoma toon to Tivaouane ko heeri ko kala o jofti koto Dakar gam nottade mawɗo leydi ndi jonde laɓɓitinde ha lelewal ɓuura wonde hen kay nden jonde waɗama ɗum ko hakkude APR kame yaadini muɗum oɗo saaha noon pamodiral dañama hen Amadou Ba fuɗɗitima golle muɗum to banggue campagne hoore leydi Sénégal holliti wonande kamɓe APR naɓe kala e wonde kay kamɓe kala nde ɓe daroto gam wallidde Amadou Ba ɗiɗo hen sumgoji tijjaɗi nogas e nayyi nduɗo hen lewru beele jomiraɗo ene hokkamo hen polgo timmugu no fewi kanko Ahmadou Ba noon gonɗo e campagne makko hande o mo tawe toon to Louga oɗo saaha noon ma jaɓɓomo toon Aminata Mbengue Ndiaye kame yaadi mum taw kadi ko mitin mawɗo no fewi woni ko yiɗi wadde ɗon caggal kay mitin makko fonno latade ko toon to Podor kono dirtinama gam tardugol jagol makko Dakar ñalawma hande o noon candidature makko tawete ko ɗon ɗo Louga campagne taw ganduɗa ko ɗiɗo hen sumgoji tijjaɗi nogas e nayyi nduɗo hen lewru teskama hen noon podoje mawɗe no fewi wonande kay 19 candidat wonɓe ƴamde haqqillaji ɓiɓɓe genniɗi son cuɓima mami waɗan mon ɗum ɗo hen walla mi waɗana mon dani hen teskama noon wonande kanko Ahmadou Ba o suuɓi kay ko fodde ma wallida wonande jonde haɓade jonde maw haaɓo jonde wasam gollago
ko ɗum ko kadi ton to Mbakke Touba caɗele ndiyam ko tawete toon ko mawo daro hen haw regla ɗen caɗele wa arti e yañade yogay podoje ceerno Alhassane Sall holliti so tawi kay tottama leydi ndi ma wattu Sénégal kilnika Afrique ha tenti noon Afrique banggue hirnangue ko ɗum ko noon hewɓe hen podi to banggue awo bun jona bun Mouhamed bun Abdullahi jona to banggue awo kala ko faali banggue sifande yogay batoje garɗe leydi ndi Sénégal kala mum ma haytin haalaɓe pire holliti caggal leydi ala kala ko woni toon ma force sukaɓeɓe ha mbawa joɗande tawno leydi ndi wonko tigguirte e mayri ene waɗi golle ha heewi ɗum noon goto kala e candidat ji ko podoje mawɗe tigui woni ko teska hena hanki onon ɓuuri teskede ko hakkude Idrissa Seck kame Khalifa Babacar Sall ɗum noon ko yaadiɓe Khalifa Babacar Sall caggal kadi mbaɗi moɓodiral mumen sara ñiɓirde landa hewmi ɗon noon gulali kala wonande kay ko idi wonande khalifa idi nandiral moƴƴal taw jiida kay ɓen weddodirannoɓe kaaƴe e fuɗɗode campagne o idi e Khalifa hanki kañumen kumtodi kolliti noon koni henna politique wayi wona fonde wonde ƴattoje walla gueɗe goɗɗe patoɗe goɗ fannuji goɗɗi kala to foire toni kadi ko maçon kañum teɓɓiti 5e étage yani so tawi wo diw walla o teɓɓiti wonde kala sanga 16h urti e joomi ko kanko no finanno ko toon to Kerma Sara o dawanno ko toon to foire gendarmerie nde ari udditi ngon losko kankon nottotoɗo inde atemo duuɓi nogas e jeenayya tawama kay ala kala ko ɓorni e ɓandu mum tawne rokka ɗum nden kay kisal so tawi yani ene haɗa hoore fusde walla won e gueɗe goɗɗe kala kono noon gendarmerie ne jokki losko muɗum e dow ndiɗon mbaadi to sahya yiltoɓe kanŋe ko ɓundu kanŋe mabbi toon suka gorko goto kañum wasi hen fittandu muɗum mo duuɓi 35 on noon jeeya ko toon to leydi Mali ɓandu makko ne tawe toon to Morgamo Saria to Ziguinchor marché Bukkote oɗo saaha teska toon ko ɓeydugol cogguji no feewi ko wayno maaro nebam e ɗiɗon fannuji kala hewɓe ɗon erima autorité ji tambiɓe ko fate banggue on fannude junneto oɗona fannu no feewi kono teska to banggue Dakar e ko taari ɗum kala ko ɓeydugol wonande tew ha tenti noon lañño oɗo saaha kay manki ujunere ko seeɗa so tawi noon ko kilo naggue ma won 400 pawɗe nonne kadi e dammuwol kala hewɓe noon yahoɓe jeereji kolliti ɗeɗo henna gueɗe ko gueɗe ceerɗe no feewi to Mbakke kene tolno e tonuji tati produit mo ganduɗa mo danmum gasi kame produit ji pharmacie pettaɗi ko noonne kadi wondi kadi e produit ji goɗɗi tawɗin ko poppeteɗi ko wayno cosmétique 700 ha 780 taw ko produit woni ko duppa ton to Mbakke ɗum noon koye ɓattugol lewru korka tettono yoga e boutique aji to Bakkela chef de la brigade Isena nokko woni Pape Samba Ndiaye o holliti hanke nder ɓattake walla nder communiqué mo yaltini to Bakkel e ko taari département Bakkel kala nde yimɓe yeeyoɓe jeeyata ñamde sellunde lamde no feewi taw kadi an korɗo guila subaka ha nangue muti so ala ko heddi so wona joɓata walla mbiyen ko kuppata koye bolola yar ko moƴƴi ñaam ko moƴƴi hen nde tawno teskama woni ñamɗeli kewɗi ko buubi tan e poussiére e goɗɗum ha tenti noon yoga e boutique aji yo calo yeeyde gueɗe ɗe moƴƴani kono kadi ɓe tentini ha tenti noon wonde an joguiɗo marchandise mo happumum gasi poɗɗa kay ko yurnitade ɗum e kala saaha e nder ɗiɗon fannuji kala teskama hande o to banggue météo yoga e nokkuji nder leydi ndi waɗi nguleki mawki no feewi ko wayno Diourbel Fatiga Kaolack Birkilane Kaffrine ɓe noon piniri hande ñaldi hande ko 41 ha 42 Kolda ha fayma Tamba kame nokkuji keddiɗi kala ko wayno Sédhiou toon yeehi ha 43 degré kame 44 degré ɗum noon teskama ko nguleki teskiniki no feewi to Madina Gounass to galle ceerno kala kay nde lewru korka fuɗɗi caali ceerno ɗo ko ɗon tigui yuɓɓinte tafsir Qur'anil Karim kame kadi doguji batteɗi e nder wuuro teddugo Madina Gounass ma en ketto musidɗo men Alhassane Oumar ma en ketto musidɗo men Amadou Sambalo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar mi saminima kadi mi juurimama
mi salmini ɗemngal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Saar Abdullaahi Saar kabruit men ɗo e nder wuro Tittongo Madina Gounass gilala nowni Sir Abdullaahi Saar lewru korko ndu naati e dow jaam e celal kisal kala ñalawma caggal tisbar ko tafsir mawɗo waɗete ɗon ɗo caali ceerno ɗo ɗon ɗo galle ceerno ɗo tawtirede ceerno e miñum ceerno ibnuwat ceerno e dendagal dental ngal kala ekkuwatal machallah ceerno e tawtira e jonde ɗe guila fuɗɗode ha gasa kono kadi ceerno taw kañum hoɗum ene jiimi e deftere mum kal machallah bandiraɓe julɓe kala ene ngara tawtirede on tafsir non ko ñande foof so caggal tisbar ɗon ɗo caali ceerno ɗo hayni yoga gurisiraji ɗon ngara hetta tafsir o so gayni goto soode ko sodatno o wawa fatude dokku muɗum o wawa fatude toon to wuuro muɗum Sar Abdullaahi Saar ha joni sen jogui kabumen ɗo wuuro Tittongo Madina Gounass ha joni ko fate kumtade korka Sir Abdullaahi Saar galleji kewɗe alhamdulillah rabbil alamina ndefer kumtaji kewɗe kumtaji baɗɗi fayida nelde e jamaji ɗi e jumaji ɗi wonande julɓe aroɓe toon julde koyno futuro e ko nandi hen ɗum ko kala ñalawma ɓen daiman koye ɗum mbaɗata ko on sif mbaɗata ɗon kadi pelle kewɗe nanɗo e wuuro ngo ɓe hen ko kafe mbaɗata ɓe hen kadi ko mbaɗata ko ganduɗa ko tamroje ɓe henni hay ɓen fendoɓe kosam kañumen kala fof ndenta kala de on saaha so heedi mbala kosameji kewɗe tufumeji kewɗe ɓe ko follere ɓe jogui tamroje mbawa sar ɗum e ɗin jumaji e jamma cewteɗi e nder wuuro Tittongo Madina Gounass ɗo fof goto kala ene foɗino heɓde moƴƴere goto kala ene yiiɗa heɓde moƴƴere nde wonno e korka he hollirama wonde kala ko neɗɗo waɗi e moƴƴere koko dublante ko sonte coonde moƴƴere wadde kala mo jiiɗa alhamdulillah mina nen dawidande timɓe nder lang kala ko satti kala ko famɗi ko bool humtari walla ko ganduɗa kosam walla ko ganduɗa ko naftorte wonande on juulɗo so heeɓi ɗum on korɗo so heeɓi ɗum taw e wona ɗum weltare e montogama Sir Abdullaahi Saar saminima jinmama no feewi e samdingal bandiraɓe hettotoɓe weltare TV weltare ɗuɗɗo fulɓe andudinma ko musidɗo moon Amadou Sambolo ɗo Madina Gounass fewde weltare TV weltare ɓe fulɓe andu dinama Amadou Sambalo golle man jooɗi peewi wuro Madina Gounass ngone weeli yillade so yeehi kay ha waktu kumtari yonti ɓayde kay jamaji ɗi kala ɗeɗe henna gueɗe goni ko woni hen awdi kumpital men ɗemngal pulaar e nder gendi leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki ngol woni lawol gadigol e nder leydi Mauritanie batu joɗade taw joɗodaki e kayitaji ngol ɓe kuufi kay moni kala ko machine mum woni ordinateur muɗum gam teskede golle leydi ndi fuɗɗima nadde to banggue laylaytireto walla mbiyana numérique no wiiri jagorɗo tambiɗo oɗon fannu ma en kettoye kabaruji men musidɗo men Alhassane Oumar Mbothia to leydi Mauritanie mi salminima en calmitima Sar Abdullaahi Saar kay calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hannde o kabaruji men ɗo e nder leydi hono Mauritanie jonde wawde joɗade e kala njeslaare wawi hono joɗade kay e ñalawma taw kadi ko 13 lewru ndu gonɗen ndu e ɗowngu gardiɗo hono leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani ɓe mbawi noon hono bayyinde hen wona e ɗen kadi toɓɓe mbawi hono yurnede kanko jagorgal ngal pour affaire ñawoje o wawi hono artude e bayyinago ko yowiti kay e wawde kay hollirde wona oɗon hono document taw ko national taw ko fati kadi e waylo hani e ƴellirgol taw kadi ko ñawore ɗo e nder leydi hono Mauritanie mbawi wonde wadde bayyinago e wawde kay hollude kay wono gouvernement o gueɗe baylade hen nden taw kadi koye toɓɓe ɓurɗe mawnude ɗe e wawde kadi hono ƴellidde kay wonde kadi ko ñawurdu ɗo e nder leydi hono Mauritanie caggal ɗum ko jagorgal ko fati kono ndenderi e jaccingol kañumne waɗi bayyinago ko fati kono gueɗe e nder leydi kanko jagorgal faggudu e ƴellirgol kañumne e duumigol wawi kadi hollidde ene wayno taw kadi ko waɗi bayyinagoji hono ɗiɗi bayyinago arawanigo ko ɗum noon ko yowiti e jencudi kadi bannoɗe ɗo ɗi taw kadi ko recensement battowo kadi laaɓi 15 taw ko recensement général de la population et de l'habitat wanno RGPH plus 5 wanno ɗoyere gila nogas e joyi lewru taw kadi ko décembre ujunaji ɗi e nogas e tati ha jeetati janvier ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi jencudi noon ɓe mbawi wonde wiide wonde kadi mbawi kono ƴellitade e sa yerodiri ɗum kadi eko wanno e ɗen kadi kitale kono jewtude wonde ujunaji ɗiɗi e sappo e tati ha ujunaji ɗiɗi e nogas e tati fodde kay ɗiɗi piccal capanɗe jeegom e nder temedere ɗum noon wawi kadi kono ko
wawi hono waɗede e ko sa wawi waɗede e ɗum noon kadi ko wi waɗi kono kadi ko enregistrement kadi won on baɗata guila ujunaji ɗiɗi ha ujunaji ɗiɗi kadi e sappo e tati ɗum wonno ene wayno ko ujunaji e wayno ko ɗiɗi piccal capanɗe jeeɗiɗi e jeetati ko ɗum noon e wayno tellima hen ko ɓuuri famɗude kono seeɗa e ɗin bayunaji ko fatti kadi taw kadi ko Mauritanie fond mum taw kadi ko résistance hakkude mum e fond taw ko monétaire taw kadi ko taw ko international mbaddi taw kadi ko junngo e faandu e wawde kadi kono wallondirde jagorgal ko fatti kadi ɗen taw gaɗe caggal leydi hani e ɓen Mauritanaɓe wonɓe caggal hono leydi mbawi wonde kañumne bayyinago mum ko fatti e gueɗe e taw kadi ko kuftodinɗe caggal noon batu ngu foof nde ɓe mbaɗi nde e wayno oɗo toɗɗama wonde kay ko Mouhamed Wullo hono Duusu yo won kadi taw ko disdirteɗo taw ko toon to jagorgal ndenderi e jaccinugol oɗo noon Mouhamed Wul Duusu ko docteur ko fate kadi e droit public o wonno ko directeur taw kadi ko hebloɓe taw kadi to école nationale ko fati e ɓen waɗoɓe hono jeydiyankagal hani e waɗoɓe ko wiyete hono magistrature ko woni hono ñawoɓe toon toon kanko ɗon hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh Al Ghazouani ene yakora tan ñande mawde 15 lewru ndu gonɗen ndu ma waw kadi urɓinoyde taw kadi ko pont mo goɗɗo toon to ɓe mbiyata wonde Carrefour Bamako ɗum noon ko pont mawɗo waɗa toon caggal kay nde jagorgal ya garta yeehi toon wawde wadde hono loydo e ƴewde mate kay oɗo pont otoji kay cartuɗi ko waɗi ko teddi mate maɓe rewde e dow makko ɗum noon ene yakora tan ma waw urɓitoyde toon oɗo ko Boris Gelko joɗaniɗo ɗo leydi taw kadi ko Russie e nder leydi hono Mauritanie o wi noon leydi hono Russie ene hebleni kay wawde wallude e to banggal taw kadi ko ñamele e kisugol mum ɗum noon a mbawi kadi ɗum kadi kañumne oɗon banggue a mbawi kadi kono hettude e hen legal taw ko darna yin on kadi gardiɗo hono falde nde kañum e disodirteɗo taw ko gouverneur mo taw kadi ko toon ɓe mbawi rokkude toon taw kadi ko legal ngal ko ñamete fodde tonuji taw kadi ko tati toon to joyrade ko préfet Mahmoud Wul Sidi Mohamed kanko de o wawi yaade e nder jeeleli he wawde kay wadde hono loydo kañum konkone ñande njeslaare sappo e tati lewru ndugoɗen toon to jeere mabɓe to gam ƴewde kay mate ko ñamete ko sohla e nder lewru ko mato ene woni toon o tawi tigui ala ko manque e jeere he ɗum ngal foof koɓe cohli nane e nder jeere mabɓe nde Sar Abdullaahi Saar ko ɗum de wonno ko tonguɗen e kabaruji men ɓurɗi tawtuɗi ɗo e nder leydi ndi taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sar Dogo ngam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj to leydi Mauritanie golle ma jooɗi peewi a uddi kumpital men e nder leydi Mauritanie paaɗen koto leydi Maroc roi Mohamed VI eɗen gandi ne jogui fondation maɓe guiddata Mohamed VI fondation Mohamed VI waɗi balle ɗe wowi wadde kala lewru korka so tawi kay ko wallide ken tolno e million ngaji joyo neɗɗo to banggue guura taw kadi ganduɗa ko ɓen ngakkaɓe ɗum noon ken tolno e duuɓi nogas e joyyi ko ɓami wadde hittande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi ngal ballal e nduɗo hen lewru fuɗɗima yettade ɓen taw kadi ko hatojinɓe e oɗon fannu taw kadi ko hatojinɓe e oɗon fannu to leydi Mali caggal nde laamu leydi ndi haytini ko fate banggue concours ƴettugol yimɓe ko fate banggue golle laamu leydi ndi guila e nokkuji bertidi leydi ndi kala ngol binditogol noon hollitanoma en waɗi fraude guyka mawka no fewi woni hen ne jomno haalisaji kewɗi on hen gadi ko bandu men tan gaddata ko wona ɗum ko noon ɓayyino wonande kaytol ngol yaltini biyeteɗo Isiaga Coulibaly toɗɗaɗo e oɗon fannu holliti binditagol kesol ko fate banggue recrutement ƴettude yimɓe e golle public fuɗɗoto ko ñalawma janggo so jomiraɗo haaji woni 15 ndiɗo hen lewru poste ndenka wuuro wiyetego Bran Masra gon wuuro noon ene tawe e nder selka mo Kangaba ko kañum yana hanki sanga juulal takkusana ko worɓe joguitiɓe gaari koye motoje 5 ɓe keeli oɗon poste ha boni hayso hollira kam won kam wasɓen pittare men holliraka ɗum kono kam goɗon poste kam ala ko heddi hen haydara hewɓe noon finoɓe
e nder jeereji ɗi Bamako ha tenti noon finoɓe to jeere toboron finoɓe to jeere toro koro bugu taw ko jeere sabali bugu ɓe kolliti oɗo saaha teskama ɓeytugol coggu maaro coggu nebam nonne kadi gawri teskama ɓeytugol ɗum ɗon hay so tawi woni kay laamu ngu waɗi faydagal muɗum beele kala ko fati banggue maaro nebam sukara wasa ɓeydade hewɓe noon finoɓe oɗon fannu kolliti o saaha ɓe teskima ɓeytugol wonande bidon 20 litre mo nebam kamen wondi kadi e sukara kame maaro woni koɓe teski e nder jeereji ɗi Bamako woni nder jeereji ɗi Bamako holliri wonande teskede oɗo saaha mo gonɗen kuppiraji courant kewɗi kay e nder Bamako ha e nder leydi ndi ɗoɗo wona e korka ngulekini heewi beele kay hande o so yiya takkusana yoni beele jiiya ɓodde glace e guite ma ko hunde sande no feewi ɓen wawɓe yarde follere walla tufam walla boisson aji goɗɗi hande o ko ndiyam tan gulɗam ɓe looƴoto walla café pawa hen ko heddi ko kono kam ɓodde glace wonti hunde sattude no feewi wonti hunde sattude e oɗon fannu no feewi ɗon ɗo ɓodde glace jarano buuɗi sappo reeɓi ha yettima buuɗi 60 woni hen ne belno temedere ni donc dañde hay ɓodde glace o saaha noon ɓe kolliti so tawi kay ɗeɗo hen gueɗe mbawi tigui iwde koma wonanaɓe nafoore mawde no feewi colonel Hassan Goulam taw kadi ganduɗa ko kam wonno chef d'état majeur de mouvement rebelle arabe al jawad on de woni tawtoyɗo jima taw kadi ganduɗa ko mouvement islamique ɓattiɓe al-qaida o saaha noon omo tawde ɓen jeeyi sababu ustugol sembe CSP ɗo ganduɗa hande kiidal ko laamu leydi Mali ɓuuri tambade ndenka e kisala muɗum keddotoɗen koye leydi Mali Bamako fuɗɗi hande yuɓɓingol jonde mum taw ko conférence régionale taw kadi ko Afrique de l'Ouest ɗum noon ko fate banggue diplomatie Abdullaahi Diop jaɓɓima yaadiɓe muɗum ngal kaldigal ko moƴƴinde ko digal kame jokkodiral hakkude Afrique naaɓe kala sen giwi to leydi Mali paaɗen koto leydi Guinée ko ene tolno e balɗe 15 jonte ɗiɗi kay koɓe cabbino jagorɗe mabɓe hanki o noon no gase jeenayo jagorɗo woni ko toɗɗa teskama hen noon rewɓe ɗum noon ko jagorɗe jogorɗe gollodade Amadou Wori Ba toɗɗaɗo kene wona joni balɗe 15 kono kadi teskama en jagorɗe kewɗe ene taweteno e gouvernement jawtuɗo kanko Amadou Wori Ba baɗanoɗo hanki conférence muɗum ko fate banggue caɗele courant tawete e nder leydi ndi ha ganda waɗi seppoji toon to Kindia yimɓe ɗiɗo mbasi toon pittali mumen taw ko kuure o holliti o yonnani ɗum ko wona ɗum ko noon procureur ɓattiɗo tribunal mo Kindia holliti maɓe guddiɗe hen enquête jaƴƴe no feewi o holliti jeeyi sababu ɗiɗen kuppiraji ko barrage tambiɗo ndiyam kuɓɓam leydi ndi woni kay ko usti no feewi so tawi dartinaka ne wawi rokkoyde caɗele mawɗe no feewi kadi wonde cumgol dépôt carburant cumnoɗo to Conakry kono ɓe kolliti gueɗe ɗe kala maɓe deftin lawol ɗon ɗo ɓe goni e ɗaɓɓade bateau Turquie joguinoɗo kuɓɓam gendi leydi ndi beele ene wawa artude ha gueɗe ɗe kala ɓuura rewde lawol tottogo état de urgence woni ko ɓeyda kene tolno e hittande ɗum noon koto région mo savane jokkude hande haɓade wonande pelle ceɓɓitiɗe tawete toon taw ko joguitiɓe armé ji e kala saaha waɗanoɓe janguji men ha hedde natirde leydi leydi Togo ɗon ɗo Togo woni heɓanade sumgoji sarɗi yankoɓe muɗum ɗum ko nogas lewru avril fandu so jomiraɗo haaji to leydi Côte d'Ivoire Abidjan hewɓe kay wonande helanaɓe mo gila e galleji mumen e nokkuji mumen kala finoɓe e nder Abidjan hewɓe noon galano ɗo goɗi kono laamu ngu ƴetti pellital rokkudeɓe terrain ngaji e wallideɓe koppareje kono ne kadi ha e mahango kala hewɓe hen noon kolliti weltare men mawde no feewi Nigéria Tinibo Bola
horejo leydi ndi rokkiri yamirore udditgola keerola ɗum ko hakkunde Nigéria kame Niger ɗum ko caggal nogas e nayya lewru février mayno ndu wonande batu CEDEAO jooɗinoɗo ɓe guittino kay yawre nde ɓe jawno Niger ɗum ko caggal kuddata bannoɗo hitande yawtunde o saaha keerol hakkunde Niger e Nigéria ma laato udditingol ngam jokkodirala hakkunde leyɗele ɗiɗi ɗe kala to Nigéria ɗum ko caggal nde biftano temedde capanɗe jeetato e jeegomo taw ko élève biftanoɓe toon to Kuriga wonande noon porte parole jinnaɓe ɓen biftanaɓe sukaɓe mumena on porte parole nottotoɗo Djibril Aminu holliti heeɓi téléphone noddandu wonande ɗin bandiji biftiɓe ɓen sukaɓe rewɓe aɓe namdo kene tolno e milliard goto e koppareje naira so tawi ari ɓe ɗaccita laamu leydi Nigéria ƴetti pellital hay fistin ɓe neldata ɓen biftiɓe kono mbat peeje kala haɓe ɓilta ɓen e juuɗe eɗo henna a bandiji to leydi Tchad parti opposant baranoɗo yontere yawtude dow nde woni Yaya Dillo on parti mum derguitama ha laaɓi derkini laamu o derguiti parti o ko gouvernement mo leydi Tchad woni jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu ɗum noon jatigol laamu on parti mo mbiyata PSF natti laatade e nder a leydi Tchad haydara to Somali jofama peɗeli pelle joguitiɓe waɗoɓe piratage ko fate waɗde pirata ko fate yogay batoji kañum waɗi pirata bato Bangladesh goto gento golfe Aden taw koye maaje ɗe goɗɗani leydi Yemen on bato mo ganduɗa omo jolni ko ene tolno capanɗe 5 ujunere taw ko ton ganduɗa carbone ɗo woni ko woni a hena to Gabon wonande opération taw kadi ko contrôle ko fate banggue wonande contrôle des prix brigade mix ko brigade dendinɗo ganduɗa cete kewɗe no feewi taw kadi guilay gendarme police e woɗɓe kala ɗum noon ko yurnitoyade coggoji prix e nder bitikaji he kala ɗum fuɗɗoto ko 18 nduɗo henna lewru woni altina paɗuɗo hen ɗum ko caggal nde jagoɗo jeygu leydi ndi holliti kay yogay produit ji maɗi gon hedde 6 ɗin kala taxe uji men guittama ha laaɓi wonande opérateur uji économique en addoyoɓe caggal leydi sa addi a yoɓata douane jeeyi sababu kamɓene ustudeɓe ɗen gueɗe oɗo saahaɓe lawɗini prix ji kesiɗi ɓe jaltinɗi kala mo ɗakkani soɓe gaari e boutique muma ɓe ɗakka kay ko foti yobde e boutique muɗuma ɗum noon oɗo saaha jomin bikaji taweteɓe to Gabon ene poti rentade no feewi joolam jaɓe to Gaza hewɓe nangganoɓe taw nangui ɗumen ko armée Israël ɓe kolliti nde ɓe nangga guite mabɓe kabba ha tiiɗi juuɗe kabba bencita caggal lepta lepte mawɗe no feewi goto e ɓen leptanoɓe daño ɗaccitede kay dañi haalde kan haala ko hollitemo eri windande nde yurnito ɓen wonɓe kasoji Israël guuri tan ko bettuɗam no feewi loni sakti holliti wonande yimɓe mabɓe gollotoɓe réfugié ji Palestine en goto hen warama toon to Rafa taw kadi koye bombo a beddaɗo a tona Royaume-Uni holliti oɗo saaha wonande migré ji taweteɓe leydi mum ko alda e lawol walla ɗanniɓe nati toon taw koye suuɗayru caggal nandirala hakkude mabɓe Rwanda kala jabɗo hoodde on saaha ɓe dokka ɗum asile faye toon to Rwanda kono kadi ma waw tottede ken tolno ujunaje 3,5 dollar euro ma wonoya kene fotto wonde million ngaji 2,6 ujunere taw ko mankude a seeɗa ɗum noon ko sifande hakkunde Royaume-Uni kame a Rwanda hitande yawtunde ken tolno e 19 ujunere woni ko wawno nawtede oɗon diwana to leydi Turki jillu horejo leydi ndi woni Recep Tayyip Erdogan banɗo jillu mum nder leydi ndi accident hanki waɗi garde kooriji makko hen goto noon wasi fitanum tato a dañi gañade hen ɗum ko nde o yano noko mbiyata a Siranlak ene tawe e nder leydi a Turki kabruji men eɗem ngala pulaar ko ɗiɗe hen no gonno ko aranno men kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil moon
Sar Abdullaahi Saar ketti malaiki jam yo jam Allah hiranena